Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe, janngiyankooɓe, en ngartii e winndannde men sakkitiinde, ko ɗo karfeeje men kaaɗi. Alhamdulillahi rabbil aalamiina, a soggonaama dow haa yettiima ɗo. Kala ko winndaa a janngaani, anndu ko to ma wonaa ga amen. A sogganaama gila alliif haa yettii ñalawma hannde oo ɗo. Ndeen noon, kala ko winndaa masa a janngaani, anndu ko to ma wonaa ga amen. Hannde noon eɗen njannga ko wiyetee yaanara. Mi wiino mo jubur yaa, yaanara yorit, kamɓe nanndi, kamɓe nanndi ko ɓe gootum. Wadde yaanara nani, kañum woni ya, ay yaanani, yaanani. Ɗo ko yi, ɗo ko yi, ɗo ko yu, ɗo ko yu, ɗo ko ay, kowal, ay aynani. Ɗo ko ay, sidda, aynani. Ɗo ko yan, fooɗaani, yannani. Ɗo ko yin, ɗo ko yin, ɗo ko yun, ɗo ko yun, ɗo ko yaa, ene fooɗi, ko fooɗi mo alif taƴƴo, ay yaanani. Ɗo ko yii, fooɗi, ko fooɗi mo yaanara, ay yiinani, ay yii, ay yii. Ɗo ko yuu, ko fooɗi mo wow taƴƴo, ay yuu. Ɗo ko yee, ngel toɓɓel, woy masgel ngel. Yee, ko fooɗi mo yaanara alif jowiɗo, ay yeenani. Ndeen noon ɗo ko yaa, ɗo ko yii, ɗo ko yu, ɗo ko ay, ɗo ko ay, ɗo ko yan, fooɗaani. Teskuya ma noon yo won hakkunde oo ɗo e oo ɗo. Ɗiɗi ɗi fooɗaani, gooto pooɗa, yaa. Ɗo ko yan, fooɗaani, ɗo ko yaa, ay ene fooɗi. Wadde yan, yin, yun, yaa, fooɗi, yii, fooɗi, yuu, fooɗi, yii, fooɗi. Yaa, ko fooɗi mo alif taƴƴo. Yii, fooɗi, ala yii, fooɗi, ko fooɗi mo yaanara. Yuu, fooɗi, ko fooɗi mo wow taƴƴo. Yee, fooɗi, ko fooɗi mo yaanara alif jowiɗo. Ya, yi, yu, ay, kowal, ay, sidda. Yan, yin, yun. Yaa, yii, yuu, yee, ɓamtu. Ya, yi, yu, ay, ay. Yan, yin, yun. Ngara pooɗen. Yaa, yii, yuu, yee. Alhamdulillahi timmi. Alkule men ɗo kaaɗi. Ene wayno en ngayni ko wiyetee masɗe hankadi. En njanngi limto, en ngayni. En njanngi masɗe, en ngayni. Hankadi alaa ko winndetee ka anndata. Alaa ko masɗe ka waawata. Ɗo tan haaɗi. Ƴettee kuɗi mon e karneeji mon. Mbañirɗon janngon ɗigga. Ka faamaani heen, yaa to YouTube to, mbaɗa tan Yaaya, mbaɗa Li, ma yii YouTube o, naata toon, nan toon fof mofti. Yo Allah wallu, yo Allah newnu. Yo Allah wallu, yo Allah newnu. Yo Allah wallu, yo Allah newnu. Oɗon njarlo, oɗon njaafo, ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaaya Li, Kawla Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko saggu ma heen, rew lees, mbaɗa 00221 77 906 14 81, Yaaya Li, Kawla Sénégal. A ronki yiide YouTube o, noddu en on numéro, mballeɗa haa naneɗa e nder heen, inchallahu taala. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu. On njaaraama, wassalam.